Allah daali, "Innama yastajibu," anndu ko noototo ma yo Muhammadu si a noddi, "alladina," ko ɓen, "yasma'una," nanooɓe. Ko ɓen wuuruɓe, ko ɓen ɓe ɓerɗe mum wuuri, ko ɓen ɓe Allah naadi iimaani e nder ɓerɗe mum, ko ɓen noototo ma. Wano o daaliri nokku goo e suuratu Yaasin, Qur'aan ko nde addira li yundira, ko fii yo nde waajore, man kaana hayyan, kala tawɗo ko wuuruɗo. Wal mawta, mayɓe ɓen, yab'athuhumullahu, Allah immintinay ɓe, thumma ilayhi, refti ko faade ka makko, yurja'un, woni ko ɓe ruttoto. Wa qaalu, ɓe wi, lawla nuzila alayhi, hanno jippini e hoore Muhammadu o ayatun, maande, min rabbi, iwrunde ka Joomi makko, si ko goonga ko o nelaaɗo. E pale maandeeji jippike e hoore nelaaɗo. Nelaaɗo sellini yiitere sahaabaajo ƴawnaande e nder jihaadi ndin, o watti nde. Koyngal goɗɗo heli, o mocci ngal, Allah subhanahu wa ta'ala watti ngal. Jullere tamaro yewtidi e makko. Leggal ari seeditanike mo ko o faala, o yewti fello Uhudi ngo jaɓi. O ɗuɗɗini tamaro ñande goo, o ɗuɗɗini ndiyan ñande goo, o ɗuɗɗini ñaamete ñande goo. Ko wano non e sifa ɗiɗo, e sifa ɗiɗo. Ɗum ɗo fof ko maandeeji. Lewru ndun o yehi, o torike Allah yo ndu seeko, ndu seekike. Kono mo Allah muyanaali yo jaɓu on, o jaɓata. Qul, wi'u, inna Allaha, annde no Allah, qadirun, ko wawɗo, ala an yunazzila, nde o jippinta, ayatan, maande. Walakinna, ko woni, aktharahum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe annda. Wa ma min dabbatin, ala hay e mimminotooku ngootun, ñuungil wo, sonsoliwil wo, ibnu Adama o jinnawil wo, fil ardi, kon ka leydi ɗo, wala ta'irin, wona wiirey kun, sondu, yatiru, kono wiirira, ko hino wiirira, bi janahayhi, gabitanji muɗum ɗin ɗiɗi, illa umamun, si wona ɗum ɗo fof ko mofte, ko tagoore, amsalukum, sifa mon on no yimɓe ɓen. Ɗum ɗo fof ko Allah ittinta kooƴe, ko Allah soƴƴinta, ko Allah hoɗinta, ko Allah tagata. Hey, ma farratna, min welsindaake, fil kitaabi, e nder nde deftere, min shay'in, hay e huunde. Denndaangal piiji ɗin min yewti nder ga. Min welsindaaki, min accaali huunde si wonaa min waɗi e nder mayre. Fahima man fahima wa jahila man jahila. Faama on faamuɗo, ronka faamude on mo ronkuɗo faamude. Kono alaa ko alaa ka Qur'an. Thumma ila rabbihim, refti ko faade ka Joomi maɓɓe, yuhsharuna, woni ko ɓe mooɓoyte. Walladina, ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, ayaji amen ɗen, summun, ko ɓe faaɗuɓe, wa bukmun, ko ɓe bobuɗuɓe, fi zulumati, ɓe ka nder niɓe keefeeru, yo Allah dandu en. Man yasha illahu, kala on mo Allah yiɗi, yudlilhu, o majjinay mo, bi maana kala mo Allah yiɗi majjinde, o majjinay mo. Ko hombo Allah yiɗi majjingol? Ko on suɓiiɗo majjere nde. Wa man yasha, kala on kadi mo o yiɗi, yaj'alhu, o waɗay mo, ala siratin, e dow laawol, mustaqimin, feewungol. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe ɓen e nder duriyaaji men. Qul, wi, ara'aytakum, yeetee lan, musiɓɓe julɓe, in ataakum, si ari on, adabullahi, lette Allah ɗen, katap nde wootere, aw atatukum, ma ari on, as-sa'atu, darngal ngal, katap nde wootere, ene, ɗon kadi, ɓay onon ka yi'a ɗo wo ɗon mari ko hooloron harana Allah. A ghayra Allahi, e ko hina Allah, tad'una, woni ko rewoton, ɗon kadi woni ko noddoton, in kuntum, so laatike, sadiqina, ko goonga mon. Bal, si ko woni, alaa ko noddon si wonaa Allah. Iyyaa, ko faade e makko kanko Allah tun, tad'una, on ko noddoton on leer. Fa yakshifu, o hunca, o itta, ma tad'una ilayh, kon ko nodduɗon mo faade e muɗum. Insha, si mo faala, si mo faala o terto on e bone on. So o tertike on e bone on, alaa suutoowo on ƴawna. Wa tansawna, kono do on leer ɗon, on yejjitay, ma tushrikuna, kon ko wownuɗon shirkude. Wa laqad arsalna, gomɗii men neli, ila umamin, faade e moftanuuji, min qablika, ko aditi ma yo Muhammad. Fa akhadnahum, men nangirno ɓen ɓe men nelno e muɗum, ɗin moftanuuji ɗi men neli nelaaɓe e muɗum, men nangirno ɓen bil ba'sa, e satteende hoyi, tosokoy, wa darra'i, e lorraaji njani. Ko men waɗiri ɗum, ko fii yo ɓe anndu lette no muusi, jarrabuyee no muusi, la'allahum, no gasa kamɓe, yatadarra'una, ɓe yankinoto, ɓe jaɓa ko nelaaɓe ɓen woni yottinde kon e maɓɓe. Ɓe annda heege no muusi, yiite jahannama hino muusi. Ko ɗum men woni waɗi si meɗen waɗirde lorra hoy koy e maɓɓe, fii yo ɓe anndutu lorra njana kan. Men waɗa satteende e maɓɓe, fii yo ɓe anndutu satteende njannde nde. Awa enen kadi Lagine, so yi Allah subhanahu wa ta'ala hino jarribori en gouvernement ji ɗi nunɗaa. Himo jarribori en anngal ndiyan e anngal courant. Himo jarribori en l'insécurité, anngal ɓuttu e pays men o, ko ndaarugol si en yankinanto mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, hulen mo fii yo ittu. Kono, malgré enen en jarribaama fii ndaarugol si en accay, en ɓeydi mutude e nder boneeji ɗin, e nder musiibaaji ɗin. Yo Allah ƴawnu en e mum. Falawla haaniino id jaahum tuma nde arnooɓe, bi maana ɓe fewnditiiɓe fewndo ɗo, ɓe Gineyen ɓe wonɓe lettaade sonjo fewndo ɗo. Haananiino ɓe tuma nde arnooɓe ba'suna lette amen ɗen tadarra'u, ɓe yankino. Ɓe faama koni yo ko sabu bakkatuuji maɓɓe ɗi waɗi si Allah no waɗi ɓe ɗum ɗo. Ɓe tuuba, ɓe rutto, ɓe waɗa adkaariji, ɓe hoora farilla, ɓe hoora sunna. Haaniino ɓay ɗe lette ɗo ariiɓe e ɗi jarrabuuji e sattendeeji, tadarra'u, ɓe yankinano Allah. Kono naa ɗum ɓe waɗi ko honɗum, walakin si kono qasat, ɓeydi yoorude, ɓeydi criminelnaade, ɓeydi heeferɗude, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Wa zayyana lahumu shaytan, shaytane cuɗani ɓe, labinani ɓe, ma kanu, ɗen golle bonɗe ɗe ɓe laati ya'maluna, hiɓe golla. Falamma nasu, tuma nde ɓe yejjutuno ma dukkiru bihi, ko ɓe waajora kon, menen kadi men jarribii ɓe. Men waɗi on ɗum. Fatahana, men udditi alayhim, e dow maɓɓe, abwaaba kulli shay'in, dambuɗe kala moƴƴiriiji ɗin. Moƴƴere ka cellal, jawdi, laamu, jaahu, wowla, jaɓe, toŋa, marsa, tonta, marsa, possibilité neweende jindugol e aduna on, sansindira ngal vooluwal e ngal vooluwal, denndanangal façon moƴƴereeji ɗin min udditani ɓe, haa ɓe sikki min yiɗii ɓe woni, haa ɓe sikki min weltanike ɓe woni. Hatta ida farihu, haa ɓaa ɓe weltori bima uutu, ko ɓe okkaa kon, ɓe sikki gasii, ɓe sikki kamɓe e Allah ɓe weldi, akhadnahum, men nannge ɓe non baghtatan e juhaye, fa ida hum, tawi yo kamɓe mublisuna, ko ɓe taƴiiɓe yaltude e nanngal ngal. Woni Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki e hadiise selluɗo, wa ida ra'ayta Allaha yu'ti al-abda ala ma'asihi ma yuhibbu fa innama huwa istidraju. Wo sa yii Allah hino okkora jiyaaɗo makko, e hoore le on jiyaaɗo makko hino e yeddugol mo kanko Allah, Allah no okkora o tun ko o yiɗi, Allah no waɗana mo tun faaleeji makko no duumi tun e wallugol mo, wo ta sikku ko giggol, wo ya anndu ɗum ko suynugol mo kanko jiyaaɗo on fii no ɓeyda ukkorde. Ɗum no en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo dandu en ɗum. Fa quti'a, taƴa, dabirul qawmi, duburuuji yimɓe, alladina, ɓen, zalamu, tooñuɓe, alegoy, ko ɗum woni ɓe halka, ko ɗum woni ko faandaa ɗon taƴa. Ko ɗum woni ɓe halka. Duburuuji maɓɓe ɗin taƴa, bi ma'ana ɓe halka. Walhamdulillah, yettoore nde woodani Allah rabbil alamina, jeyɗo tagoore nde. Qul wi, ara'aytum, yeetee lan, in akhadha Allah, si Allah on nangi, si Allah jaɓiti, awa legoy, sam'akum, noppi mon ɗin, tawi on nanata, wa absarakum, e gite mon ɗen. Wa khatama, o noti, ala qulubikum, ka ndew ɓerɗe mon, tawi on waata miijaade jooni. Ene, man ilahun, ko on woni reweteeɗo, musiɓɓe julɓe, ghayrullahi, ko ina Allah, ya'tikum bihi, mo no artirana on ɗii ɗoo? Ala. Unzur, ndaari, kayfa nusarriful ayat, ko honno men fensitiri ɗe ayaje, men laɓɓini ɗe haa ɗe laaɓi. Thumma hum, refti ɓe kamɓe, hani yasdifuna, hiɓe ɗurno e Qur'aanaare nde, hiɓe ɗurno e goonga kan. Qul wi'u, ara'aytakum, yeetee lan, in ataakum, si ari on, adabullahi, lette Allah ɗen, baghtatan, e juha e leerka on miija, aw jaharatan, ma e kene, hal yuhlaku, est-ce que hiɗon sikka halkoto, illa al qawmu zalimuna, si wonaa yimɓe tooñooɓe ɓen? La abadan, ko ɓen tun halkoto. Wa ma nursilul mursalina, amen neliraali ɓe nelaaɓe fii yo ɓe yenne ma yo ɓe piye ma yo ɓe ware ma yo ɓe raɗe. Men neliraali ɓe illa mubashirina, si wonaa ko ɓe weltinooɓe, kala wonduɗo gollude gollel moƴƴa wonde yo duumo e mum, no woodani mo aljanna, wa mundirina, ko ɓe hulɓinooɓe wonɓe bonnude ɓen. Fa man amana, kala gomɗinɗo non, wa aslaha, o moƴƴini, fala khawfun alayhim, haray ɓen ɗon dow kulol fawaaki ɓe, wala hum, ɓe wonaali kadi, yahzanuna, sunoytooɓe. Walladina, ɓen non, kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, yamassuhum, memoyay ɓe, al adabu, lette ɗen, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, yafsuquna, hiɓe fasinqino. Qul wi'u, la aqulu lakum, min mi haalanaali on, indi, hino ka an dey, khazainullahi, saabiije ngalu Allah ɗen, min mi wolanaali on ɗum, wala a'lamul ghayba, mi wolanaali on kadi miɗo anndi ko wirni, wala aqulu lakum, mi haalanaali on kadi, inni malakun, min ko mi malaa'ikaajo, in attabi'u, min mi jokkaali, illa ma yuha ilayya, si wonaa kon ko wahayna faade an. Nde yewtere ɗo ko jaabaabuye ko ɓe lanndii mo nokku goo e suuratuuji nokku goo. Ɓe lanndinoke mo nokku goo, haɗi o heɓa mulle kaŋŋe, haɗi o atta fello Uhudi kaŋŋe, haɗi o haalana ɓe ko tuma darngal daroto, awa haɗi o adda lette ɗen, haɗi o taƴa asama on huntere o liɓa e hoore maɓɓe, e ko nannditata e ɗum. O haalani ɓe, kono min, min naali on ko mi malaa'ikaajo. Bi maana sakko on hara himo waawi taƴude asama goɗɗum liɓa e hoore yimɓe. O maraa ɗen doole, o maraa on capacité. O haalanaali ɓe kadi mo jogii saabiije ngalu Allah ɗen, sakko on o yaha o nokka ton, o watta fello Uhudi kaŋŋe, ma o waɗa jardinji, ma o waɗa canɗi, ma o heɓa mulle kaŋŋe. O haalanaali ɓe kadi mo anndi ka wirni, sakko on haray o haalanay ɓe lette ko ñalaande kaari arata, ma darngal ko ñalaande kaari daroto. Bi maana ko réponse ni. Qul wi'u, hal yastawi, taw sino fota, al a'ma, bunɗo, al basiru, e yoowo, o oye, a julɗo e keefeero fotata, awa jannguɗo e mo janngaa kadi haanaa fotude. Afala tatafakkaruna, e on miijitotaako, on waajitotaako, en waajitoto. Wa andir be, waajor nde Qur'aanaare, alladina ɓen yakhafuna ɓen huli, an yuhsharu, nde ɓe mooɓitoyte, nde ɓe immintinoyte, nde ɓe naɓoyte ila rabbihim, faade ka Joomi maɓɓe. Laysa lahum, taw alanaaɓe, min dunihi, ko hewta Allah, waliyun, giɗo, wala shafi'un, wona tefoowo. Waajor ɓe nde Qur'aanaare, la'allahum, no gasa kamɓe, yattaquna, ɓe hula e Allah, ɓe suɓa ko ɓe huwa, ɓe suɓa ko ɓe wowla. Ho, Muhammad, wala tatrudi alladina, wota raɗo ɓen nde, yad'una rabbahum, rewayɓe Joomi mum, bil ghadawati, bimbi. Wal ashiyyi, e kiikiiɗe. Bi maana Suhaybu Rumi en, Salman al Farisi en, e Ammar bun Yasir en, e Bilal bun Rabahi en, ko ɓe woni ko faanda julɓe miskinaaɓe, tawɓe mara hum, mara han, mara sabu, mara sabaɓe. Quraysh Makka, Aba Jahal en e ko nanditata e ɗum, mooɓi yehi ka Nelaaɗo o, kamɓe hiɓe faala tawtude Nelaaɗo o, kono ɓe gasata jooɗodude e sifa ko yinkoy ɗon, Abdullahi bun Ummi Maktum en, o ko Nelaaɗo raɗo ɓen ɗon. Allah jippini o aya. Muhammadu tawaɗu dey, wota raɗo ɓe rewooɓe Allah bimbi e kikiiɗe. Yuriduna wajhahu, ɓe faala yeeso Allah ngo. Wota raɗo ɓen. Wota hawku ko tammuɗa bi maana fii ko yaaɓuɗa. Pullo Fuuta tigi hino wi'i ɗum. Ma alayka fawaaki ma min hisabihim, immorde hasboore maɓɓe, min shay'in, hay e huunde. Wa ma min hisabika, wona hasboore ma kadi, alayhim, fayiɓe, min shay'in, hay e huunde. Fa tatrudahum, miɗo yeetaade ma ɗo. A raɗoto ɓe tun, fa takuna, laatoɗa, min azzalimina, jeyaaɗo e tooñuɓe. Parce que ko ɓe woni proche ɓe Allah ɓen. Ko ɓe woni bi maana fonctionnaire ɓe Allah ɓen. Wa kadhalika, kono ni, fatanna, min fitiniri, ba'dahum, yoga e maɓɓe, bi ba'din, sabu yoga, liyaqulu, fii yo ɓe wi'u, a ha'ula'i, e ko koyɗo, manna Allahu alayhim, Allah moƴƴi e hoore mum, min baynina, hakkunde me'en. Hihi, ko koy koy ɓe yawiti, ko koy Allah moƴƴi. Ko wi'ete Allah yiɗi kaari, Allah yiɗi kaari, Allah moƴƴike e kaari, ko so faamini mo diina kan, ko newinani mo kadi gollitirgol. Alaysa Allahu, e Allah wonaali, bi a'lama, ko kanko ɓuri anndude, bi shakirina, yettayɓe mo ɓen. Ko kanko ɓuri anndude. Daande faayaadiɗo ɗeɗɗuɗo nde haa nde siiki e ñamminɗo nde haa nde haari. Ko Allah ɓuri anndude wonɓe mo yettude ɓen. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe ɓen ɓe o anndi ɗum. Wa idha ja'aka, so tawi woni ariima, alladhina, ɓe yu'minuna, gomɗinɓe, bi ayatina, e wondude e aayeeji amen ɗen, faqul, wi'uɓe, salamun alaykum, jam e kisi e hoore, bi maana hiwro ɓe, hiwraandu Islam. Kataba rabbukum, haalanɓe kadi, Joomi, faqul, wi'uɓe, salamun alaykum, jam e kisi woni hoore mon, kataba rabbukum, Joomi mon fardi, o windi, ala nafsi, e dow hoore makko, rahmata, yurmende, wonde o yurmete julɗo e keefeero, surtout ko wiyetee kon julɗo. Annahu, ko woni kadi, man amila, kala golluɗo, minkum, e mooɗon, su'an, ko boni, ɓiɗɗo annabaajo o, ɓeyngu annabaajo o, baaba annabaajo o, bi jahalatin, tawi ko e majjere, summa taaba, refti o tuubi, min ba'di, ɓaawo ɗum. Wa aslaha, o moƴƴini tuubuubuyee on, yo mi haalan on wo, fa annahu, no kanko Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Bakkaatu ko njanɗi o, so tawi ibnu Adama hino tuubude rutto, haray wona ella Allah yaafoto. Nelaaɗo maaki, kullu bun Adama khatta'un wa khayrul khatta'ina tawwabuna. Kala tawɗo ko ɓiɗɗo Adama, madama baaba men Adama falji, haray kan kadi o faljay, o bonnay. Kono ko ɓuri moƴƴude e bonnooɓe ɓen ko artayɓe baaba mum, artiiɓe bonnugol, artaɓe kadi tuubugol rutto. Ko ɓuri moƴƴude e bonnayɓe ɓen ko tuubayɓe ruttooɓe. Haray ko ɓen ɗon ɓuri moƴƴude. Wa kadhalika, ko non nufassilul ayati, min fensitirta aayeeje ɗen, wali tastabina, fii yo ɓanngu feeña, sabilul mujrimina, laawol bandiiɓe ɓen, ɓe annda, ɓanngana ɓe wonde ko laawol bonngol ɓe jokki, fii wota ɓe inna, he, menen men feññinananooka, koni ko ko boni men jokki, maa ɗum men accayno. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala fensiti aayeeje ɗen fii yo ɓeydu ɓanngude feeña ñannde o laawol bandiiɓe ɓen. Hara yiɗo o annda e ɗum ɗo ko boni ni. Qul, haalan ɓe, inni min nuhiitu, mi haɗaama, an a'buda alladina, nde mi rewata ɗin sanamuuji, tad'uuna, ɗi wonɗon rewde, min dunillahi, ko hinaa Allah. Qul, haalan ɓe, la attabi'u, min mi jokkataa, ahwa'akum, ko welata on kon, qad dalaltu, gomɗii haray mi majji, idan, on tuma, wa ma ana, haray mi wonaali, minal muhtadiina, jeyaaɗo e feewuɓe. Qul, haalan ɓe, ya Muhammad, inni min ala bayyinatin, miɗo e dow ɓannganduye, min rabbi, immorde ka Joomi am, wa kaddabtum bih, onon non on fennii ɗum, on yeddii ɗum. Awa, ɗen lette ɗe hawjirton, ma indi, alaa ka am, ma tasta'jiluuna bih, kon ko wonɗon hawjirde. Inil hukmu, ñaawoore nde woodanaali, illa lillahi, so wonaa Allah. Ñaawoore addugol lette, ñaawoore addugol darngal, ñaawoore yaafagol, ko Allah woodani. Yaqussul haqqa, himo qissoo goonga kan, himo fensita goonga kan, wa huwa khayrul fasilina, ko kanko woni moƴƴo fensitooɓe. Qul law anna indi, ha, de sahara hino ka annu, ma tasta'jiluuna bih, ɗen lette ɗe wonɗon hawjirde, la qudiyal amru, haray no fiyaake ɗen ñaawanooma neeɓi, bayni wa baynakum, hakkunde an e mo. Wallahu, ko Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bi zalimina, tooñooɓe mo ɓen. Wano wiirunoɗen naanen kadi, Allahu bi a'lama bi shakirin. Ko kanko Allah ɓuri anndude yettooɓe mo ɓen, ko wano non kadi ko kanko ɓuri anndude tooñooɓe mo ɓen. Hiɗen anndi non ngo yettooɓe mo enen kadi. Hiɗen anndi kadi tooñooɓe mo. Kono ko Allah ɓuri anndude. Innetaake ko Allah anndi moƴƴo, ko Allah anndi bonɗo. Enen kadi ɗen anndi moƴƴo, ɗen anndi bonɗo. Ko woni ko Allah ɓuri anndude. Wa indahu, ko Allah woni mafatihul ghaybi, saabiije sottugol annda ko wirnii kon. Ɗum ɗon, la ya'lamuha, anndaa fii ko wirnii kon, illa huwa, si wonaa kanko Allah. La malakan muqarrabun, wala nabiyyun mursal. Wonaa annabaajo nelaaɗo, wonaa malaa'ikaajo ɓattinaaɗo woni ko Allah okki ngal ganndal fii ko wirnii kon. Kanko tun anndi. Wa ya'lamu, kanko non himo anndi ma fil barri, kon ka nder njorndi ɗo, kon ka nder leydi o, ka hoore leydi, wal bahri, e ka bahar. Wa ma tasqutu, yanataa, min waraqatin, immorde e kaakol, iwa ka salndu yana, illa ya'lamuha, so wonaa kanko Allah himo anndi fii ngol kaakol, ngol yanii leer kaari, nokkel kaari, saa'i kaari, seconde kaariijo. Wala habbatin, wonaa abbere kadi woni ko yanata fi zulumatil ardi, e nder liɓe leydi ndin. Foti ko yanande hoore mayre, foti ko sankaande. Wala ratbin, wonaa heccere, wala yabisin, wonaa yoorunde, illa fi kitabin, so wonaa ɗum fof no winndaa ka lawhil mahfuuzi mubinin, ɓangina. Ɗee gabbe ɗe anndanɗon hoore mon hino sanke e nder setto ngon aduna Allah fof. Remooɓe foññi o, maaro o, aawooɓe kaaba o, tiga o, pute o, alaa hay e huunde ko remetee, ko sanketee, ko tuttetee, ko yananta hoore mum, so wonaa no winndaa ka lawhil mahfuuz, ko gabbe tel woni ko yani, ndeeɗaa yani nokkel kaari, ñalaande kaari. Awa, wa huwa alladi, ko kanko Allah woni o, yatawaffaakum, mo no wara on, bil layli, jemma, wa ya'lamu, himo anndi kadi, ma jarahtum, ko faggitotoɗon kon, bin nahaari, ñalorma. Thumma yab'athukum, refti o immintina on, fiihi, e nden warande nde o wari en, nde o wari on. Nde warande faandaande ɗo ko ɗoyngol ngol, on anndi ɗoyngol ko miññiraawo mayde. Ɗoyngol ko mayde. Mayde njannde nden ko mayde. Ko almawtu duna almawtu, ko mayde tosokere e mayde njannde, ko mayde nde hewtaa mayde, ko ɗum woni ɗoyngol. Liyuqda, Allah accita wonkiiji ɗin, immintina ɗi e ngol ɗoyngol, fii honɗum? Liyuqda, fii yo ñaawe, ajalu, lajal, musamman, wi'angal, bi maana, fii yo wonki kin artu hoota ka ɓanndu, fii yo lajal haa ka happaa ɗon ibnu Aadama on maaya, fii no ngal lajal ɗon hewtira. Yo wonki kin hootu ka ɓanndu, fii no ngal lajal timmira, hara o maayaali adi lajal ngal timmude. Summa ilayhi, refti ko faade ka Allah, marji'ukum, woni ruttorde mon nden, summa yunabbi'ukum, refti o humpita on, bima kuntum, kon ko laatinoɗon, ta'maluna, hiɗon golla ka aduna, wondude e yoɓugol on, wonaa humputugol on tun hatta ɗon. Wa huwal qaahiru, kanko Allah woni fooluɗo, fawqa ibaadi, e dow jiyaaɓe makko ɓe. Mi torike Allah, Allah foolin men e hoore ayɓe amen ɓen, foolin men e hoore ayɓe amen ɓen Lagine ɗo, foolin men e hoore ayɓe amen ɓen e denndanangal aduna on. Wa yursilu alaykum, kanko Allah himo wurta e mooɗon, hafazatan, malaa'ikaaɓe reenooɓe. Hatta idha jaa ahadakumul mawtu, haa si mayde nden arii non tawi goɗɗo e mon, bi maana hewtii leer ka goɗɗo e mon maayata, hannde kadi ɓen malaa'ikaaɓe arɓe aynugol, si wonii mayde nden hewtii, maa kodduruyeeji happaaɗi ɗin winndaa ɗin ka lawhil mahfuuzi woopataa, ɓe pottitoo, tawaffatuhu, wara mo, rusuluna, nelaaɓe amen ɓen, ɗum woni malakal mawt e partenaire ɓe makko ɓen e groupe makko on, wa hum, kamɓe, la yufarrituna, ɓe welsindaaki e warugol goɗɗo. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala on ko immini, kono reena en. Kenen ngoo a fokkitay tippude e hoore biiniiri maa, e hoore pontirri maa, e hoore bullal maa, e hoore mboddi maa, e hoore yaare, ɓen malaa'ikaaɓe piya koyngal maa ngal pottina, a anndataa. On yi'ay goɗɗo hino mortoo, niggina, gannoo maa, feggoo maa, falloo, fokkita yande, o etoo ɗon haa o ronka yande, ɓe inna kaari no ƴaani, kaari no wakkili, ko malaa'ikaaɓe ɓen tambi mo fii wota o yanu. On yi'ay kenen ngoo oto no fokkita tappugol goɗɗo woopa mo, chauffeur on fenta otowal ngal yaara to, maa kanko o dogata, ko malaa'ika woni wippaade otowal ngal naɓira to fii wota ngal hawru e makko, ɓe inna chauffeur jo no waawi oto, maa ɓe inna oya no waawi taƴutude taro, himo waawi dogude. Tawa wonaa ɗum, ko malaa'ikaaɓe reenoo ɓen. On yi'aali seeden ibnu Aadama on si o ɗaanike, cooƴi ɗin naatataa e makko, ñuuƴi ɗin naatataa e makko, holli himo reena. Furee si waalike maayi ɗo e nder seconde gooto, si suddaama ñuuƴi ɗin e cooƴi ɗin, yahay naata e makko haa heewa. Donc, holli Allah hino cippini garde corps kono aynay. Anndee non ɓen garde corps ɓe ko yoɓeteeɓe, musiɓɓe julɓe, wallahi. Wano anndirɗaa sa yehi ka gendarmerie a ƴetti agent ɓe ɗiɗo kono ayna galle maa ɗen, ɓen ko yoɓeteeɓe fin de mois e chaque jour. Donc, ɓeeɗa kadi ko yoɓeteeɓe. Ɓen ɗon non wonaa dala yoɓetee, wonaa euro, wonaa frangine. Ko yaa timmin, ko yaa waɗu ko Allah yamir maa kon, accaa ko o haɗu maa kon, waɗaa adkaarji ɗin, ko ɗum ɗo woni njoddi ndi, musiɓɓe julɓe. Ɓee ɗoo malaa'ikaaɓe kippuɓe fii wargol ngol, ɓee ɗoo ɓe welsindotaako. Seede on qissa seeɗa no e mum acce on hakke, musiɓɓe julɓe. Laatino gouvernement, laatino ministre jo. Fewndo gouvernement Annabi Sulaymana alayhi salatu wassalam, hiɓe waɗa conseil des ministres. Kanko Annabi Sulaymana e ministre ɓe makko ɓen. Tawi noon no goo woodi ton gooto e ministre ɓe makko ɓen tawɗo mayde nden hewti ka o maaya, duuɓi makko ɗin lanni, hay balɗe ɗen lanni, hay leerji ɗin lanni, ko minitaaji heddi. Tawi noon ka ɓe jooɗii ɗon, wonaa ɗon o duwaa mayde, ka wi'etee ton Yaman o duwaa mayde. Ɗum noon distance moolanaaɗo hino hakkunde mum. Leer yoni ka oya duwaa mayde ɗon, wonaa ɗon kadi o duwaa mayde. On anndi Qur'aan no wi'i nokku ko, "La tadri nafsun ayyu ardin tamutu." Wonki anndaa ko honto ki duwaa mayde. Parce que taw on sikku waalagol maaya kadi ka faalaɗaa o waalotoɗaa maaya. Hino happaa ka waalotoɗaa maaya ɗon, ya Cheikh. Est-ce que on faami? Donc, malakal mawtu wayli gorko labaaɗo, kañum kadi haɓɓi daande ma ɗum, ɓorni burmusu no ɓe ɓornorno non, jooɗii nder ton. Himo puttini o ministre jo mo duuɓi mum lanni, himo ndaara mo ndaara leer, himo ndaara mo ndaara leer, taw ko no mi hettirta ki wonki o nokkel kaari. Hara hay seconde gooto feƴƴiraali lan, si wonaa ɗum haray mi yaltii golle. Ministre on tuma ɓanti o, tawa o gorko ɗaano ndaarde mo, o anndaali o gorko. Ɓaa conseil des ministres o lanni, o inni Annabi Sulaymaan, "Ha, mi anndaa o ɗaa, o ndaari lan haa feƴƴiti." Say Annabi Sulaymaana maaki, "Ko wiyetee malakal mawt, ko woni waroowo o." Ministre on inni, "Iye, awa anndi no gasara o ko wargol lan ari." Jooni yamiri henndu ndun, o anndi on so maati Annabi Sulaymaana kanko ko henndu ndun woni avion makko. Yamiri henndu ndun, yo ndu yiifan ndu naɓa lan Yaman. Anndi, mi maana nde tawnoo Yaman e ka ɓe won ɗon distance no woɗɗi, miijagol mo aray kanko e malakal mawtu ɓe woɗɗondiri. Tawi noon malakal mawtu ko ɗum wonnoo ko faalanoo, ko sari buga e soojo. Ko anndirton ko wonde malaykaaɓe ɓen welsindaaki wargol ibnu Aadama o. La yufarrituna on, ko ngal mi woni en tafsirande moƴƴa. Henndu ndun ƴetti mo ɗon, kuti mo ɗon, cippinoyi mo ka aéroport Yaman, hewtugol makko o tawi malakal mawtu no dari, o inni, "A moodi, a tonngii lan. Seeɗa ni leetaa ka mi duwa ma warde." Cippagol mo ka aéroport o waɗi wonki makko kin ket. Donc enen kadi watten yili, musiɓɓe julɓe. Enen kadi en anndaa ko e nde tuma on leer woni yonde. Summa ruddu, refti ɓe rutte non, ila Allahi, faade ka Allah, mawlahum, jeyɗo ɓe, alhaqqi, e goonga. Ala faame, lahul hukmu, kanko dani ñaawre nde, wa huwa asra'ul hasibin, kanko woni yawɗo hasboore, kono ko wonande julɓe ɓen nde. Qul, wi'u, man yunajjikum, ko mboni mono danda on, min zulumatil barri, immorde e niɓe njorndi ndi, wal bahari, e bahar on, tad'unahu, hara hiɗon rewa mo, tadarru'an, ka yankinagol, wa khufyatan, e ka kulol. Hiɗon wi'a, la in anjana, wallahi Allah sa dandii men, min hadihi, immorde o musiba poosiiɗo ɗo, lanakunanna, wallahi men laato, mina shakirina, jeyaaɓe e yettuɓe ma. Allah danda on ɓe on bone, ɓe arta e geddi ɗi. Ay, qul, wi'u ɓe, Allahu ko Allah, yunajjikum, on ko dandata on, minha, e on bone. Wa min kulli karbin, e kala immorde e boneeji e tampereeji ko Allah dandata on. Jooni noon si Allah dandii on, summa antum, refti onon, tushrikuna, si iltoɗon shirkan no mo, moodi on miijitaaki, moodi on wattaali yiili. Qul, wi'u, huwal qahiru, kanko Allah woni fooluɗo. Huwal qadiru, afwan. Huwal qadiru, kanko woni waawuɗo. Ala an yab'atha, nde o imminta, alaykum, e dow mooɗon, adaban, lette, min fawqikum, ɗe iwra senngo dow mon si mo faala, aw min tahti arjulikum, maa ɗe iwra senngo ley koyɗe mooɗon si himo faala. Lette ɗen kenen ngo ɗe iwra ka kammu, ɗum woni dow. Kenen ngo ɗe iwra ka leydi, ɗum woni dow. No woni kadi dow e ley hara naa ɗum. Kenen ngo ittira lette ɗen hella ka gouvernement, bi maana ko ɗen ɗon woni dow. Kenen ngo kadi o ittira lette ɗen hella ka population to sokooɓe ɓen ley. Ɗum ɗo fof muɗum himo waawi, ɗum ɗo fof on waaway firirde. Aw yalbisakum shiya'a, ma o ɓornindira on, waɗa on leƴƴi leƴƴi, lette aduna ɗen fayda wuri ko ɗon ɓuri muusude, yedduɗo o yo lanndo Guinée. Fewndo ɗo ko honno wuuriraa? Hay tawa fure no waali maayi, a nanay hiɓe inna ene ko honɗum e leñol waali maayi ɗo. Si wonaa ɗum fure no fotunoo tun wonde égalité. Mo maayi, maayi yo yurmine. Hay accident waɗi, a nanay ɓe inna ene ko honɗum jo de'e. Si décret waɗaama, ɓe inna ko honɗum jo. Yeeyoowo on ɓe inna ko honɗum jo. Ese on faami, chauffeur jo on ɓe lanndoo ko honɗum jo. Anndi Allah ɓornindiri en leƴƴi leƴƴi. Ko lette, ko sawru ɓurndu e muusude ndu Allah soppirta jiyaaɓe makko, si o monanike ɓe, si o kondanii ɓe, ko sawru sekuruuru non ndu o soppirta ɓe, ko ndun soppi Guinée fewndo ɗo. Watte yiili, il est président de la République, haa e ministre, haa e population on, accen o rasisiyaagal. O yudiqa, o meeɗina, ba'dakum, yoga e mooɗon, ba'sa ba'din, lette yoga. Ndaare ka wonɗen ɗo. Njula no soppira sawru mum ndun, ouvrier soppira sawru mum ndun, remooɓe soppira sawru mum ndun, gouvernement haalaaka. Ɓen ko ɓen ɓuri rundaade ooñaare nden e ɓoylaare nden. Ooñaare nden e ɓoylaare nden. Ko gouvernement o ɓuri rondaade. En wowlay ɗum la haute voix. En hulaa ɗum. Unzur, ndaari, kayfa nusarriful ayati, ko non ɗen min woni fensitirde ayaje ɗen, la'allahum, no gasa kamɓe, yafqahuna, ɓe faamay, kono ɓe alaa faamude. Wa kaddaba bih, fenni Qur'aanaare nden, qawmuka, yimɓe maa ɓe, Muhammadu. Ah, ndaaraale wowol hakkunde ko nde goonga. Qul, wi'ɓe, lastu alaykum, min non mi wonaali e dow mon, bi wakilin, ko mi aynuɗo on. Ko woodani lan ko yottingol feññina. Li kulli naba'in, ko mi haalanta on tun non, no woodani kala programme mustaqarrun ñiiɓirde. Kala laamateeri no woodi haa ka ndi yaata. Kala cellal no woodi haa ka ngal yaata, ngal wonta nawnaare. Kala ngurndan no woodi haa ka ɗan yaata, ɗan wonta mayde. Kala mbawdi no woodi haa ka yaata, wonta anngal mbawdi. Kala laamu no woodi haa ka yaata ngu follo. On yi'aali Sékou Touré laamike 26 ans, hannde mo laati fure. On yi'aali Lansana Conté laamike 24 ans, hannde mo laati fure. On yi'aali Dadis laamike, hannde o wowlata hay fii ɓeynguure makko nde. On yi'aali Konaté laamike pottike. Donc, aray ɓe laamiiɓe fen ɗo, kamɓe kadi yo ɓe anndu li kulli naba'in mustaqar. Khabar, kala khabar mo mari ñiiɓirde. Bi maana kamɓe kadi yo ɓe anndu gouvernement maɓɓe no mari haa e nokkuure ko tawata ko ɗon hade. Ko ɓe mari politique wo, ko ɓe mari technique wo, ko ɓe mari magnétique wo, ko Allah subhanahu wa ta'ala happi ɗon feƴƴata. Yo ɓe eto ñande laamu maɓɓe ngun dartu on lanni, haray ɓe mari ka ɓe fonda e population ɓe ɓe laaminoo ɓen. Hiɓe mari ka ɓe fonda e comité international wonɓe hoore maɓɓe ɓen. Wa sawfa ta'lamuna, aray non anndon. Wa idha ra'ayta alladhina, sa yii ɓen, yakhuduna, ɓe no jumpa, fi ayatina, e aayeeje amen ɗen, ɓe no yedda ɗe. Fa a'rid anhum, ɗurno ɓe, bi maana pottito takko maɓɓe, hatta yakhudu, haa ɓe jumpa, ɓe yaha, fi hadisin, e yewtoore goo, ghayrihi, ko hinaa nden ɗon. Wa imma yunsiyannaka shaytan, amma si shaytaane yejjintinii ma, a jooɗodii e maɓɓe, ma a darodii e maɓɓe, fala taq'ud, wata jooɗo wondude e maɓɓe, ba'da dhikra, ɓaawo annditii hannde kadi, ka anndutoɗaa ɗum, wata jooɗodo ma'al qawmi zalimina, yimɓe tooñooɓe, mu bagage pottoɗaa. Fii wata tikkere Allah nden hawtindire e maɓɓe. Wa ma ala alladhina, ko honɗum fawotonoo ɓe, yattaquna, hulɓe Allah? Afwan, wa ma ala alladhina, fawaaki ɓen, yattaquna, hulɓe Allah, min hisabihim, immorde e hasboore maɓɓe. Kamɓe ɓe hula Allah ɓe, min shay'in, hay e huunde, walakin ko woni, ko ɓe woni ɓe waajorde, dhikra, ko waaju. La'allahum, no gasa kamɓe, yattaquna, ɓe hulay Allah. Wa dhari alladhina, terto ɓen, ittakhadhu, jogitiiɓe, dinahum, diina maɓɓe kan, la'iban, fijindaaru, wa lahawan, e beleeɗe, wa gharratuhum, hodi ɓe, alhayatu dunya, ngurndan aduna. Terto ɓen, yo ɓe jokku haaju maɓɓe. Wa dhakkir bihi, waajor nde Qur'aanaare tun, an tubsala, ko adii halkiroyeede, nafsun, wonki, taa kadi naatooñiki halkiraa, bima kasabat, ko sabu ko ki faggitori ko juuɗe makki on. Waajo ki ɗo e ɗum fii wota ki wii ko min ko ɓay mi haalanaaka woni. Laysa laha, tawa alanaaki, min dunillahi, ko hewta Allah, waliyun, giɗo. Ko Allah ki mari giɗo, tawa le Allah na giɗo makki nden ñande. Wala shafi'un, o maraa tefoowo. Wa in ta'dil, si ki sottori, kulla adilin, kala sottaari, haa nokku goo ɓe inni, hay kanki wonki ki ƴetti leydi ndin tew kanki ki jonni Allah, Allah jaɓata. La yu'khadhu minha, jaɓantaake ki. Ulaika alladhina, ko ɓen ɗin, ubsilu, halkiraaɓe, fuɗiraaɓe, bima kasabu, sabu ko ɓe faggiti kon e boneeji. Lahum, no woodani ɓe, sharabun, njaram ka nder yiite, min hamimin, immorde e wulɗan. Si ɓe ñaami leggal wi'eteengal ngal zaqqum, ɓe ɗeɗɗike, ɓe lanndoo Allah njaram, ɓe addani ndiyam fatuɗam. Wuri si ɓe ɓanni ndiyam ɗan ka hunnduko maɓɓe yargol, teewu e guril kon kon ka yeeso fof, salaire, odeur yiite ngen, ñortay ɗum ɗon fof muɗum yanta ka nder gobule yarirɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Wa adabun, e lette, alimun, musɗe, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, yakfuruna, e ɓe yedda. Reenɗo yiite jahannama, yiite jahannama heƴataa e ibnu Adama, musiɓɓe julɓe. Qul, wi'u, anad'u, e men reway min dunillahi ko hewta Allah, men watta ɗum, ma la yanfa'una, kon ko nafataa men si men rewi, wala yadurruna, lorrataa men si men rewaali. Wa nuraddu, men rutte o, ala aqabina, ɓaawo amen, men arta e keeferankaaku, ba'da idh hadana Allah, ɓaawo Allah fewnii men. Men watta ɗum. Kalladhi, men waawa on neɗɗo, istahwathu shayatin, mo shaytanuuji ɗin wippi, mo shaytanuuji ɗin meemi, fil ardi, ka leydi, hayrana, hara ko o weemuɗo, lahu, hara himo mari, ashabun, ɗimmooɓe, moƴƴuɓe, feewɓe, yad'unahu, ɓen hino darii no nodda mo jemma e ñalorma, ilal huda, faade peewal ngal, i'tina, artawa men ka peewal. O saloo tawde ɓe, ko menen wa'ata non, menen men wa'ataa non. Qul, wi'i, inna hudallahi, no peewal Allah ngal, huwal huda, ko ngal woni peewal. Wa umirna, menen men yamiraama, li nuslima, nde men jebbilantoo, nde men ne'antoo, li rabbil alamin, Allah jeyɗo winndere nden on. Wan si ko woni, aqimu salata, ñiiɓe julde nde, wattaquhu, hule on Allah. Wa huwa alladhi, ko kanko Allah woni Allah, ilayhi, faade ka makko, tuhsharuna, woni ko mooɓoyte ton. Wa huwa alladhi, ko kanko Allah woni on, khalaqa samawati, taguɗo kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, bil haqqi, sabu goonga. No woodi janngayɓe gannde siyansaaɓe na leydi e kammu ko ɗo tawa ko kañum moƴƴini hoore mum ko fenaande. Ma no woodi haa jooni dariiɓe suusuɓe wiide wonde ko kaari moƴƴini leydi e kammu, harana Allah ko fenaande. Ko Allah tagi leydi e kammu. Wa yawma yaqulu, ñande kanko Allah daala, o daalanoyta, kun, wonu, fa yakunu, wona. Bi maana ñande wiyata ɗi leyɗele ɗe kammul yo ɗe ñorto, yo ɗe muncondir, ɗe ñorto, ɗe muncondira. Kanko Allah himo waawi ɗum. Qawluhul haqq, konngol makko ngol, konngol goonga. Wa lahul mulku, kanko Allah subhanahu wa ta'ala woodani laamu ngun. Ko woni tun hannde himo halfini président de la république yo laamo ndi leydi ɗa, chef quartier yo laamo o quartier. Ko Allah jogii laamu.